jam wale mon musidɓe tedduɓe hetiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw mon Pindi TV hande kadi en garti e kattande jomiraɗo ngam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jandeji leydi Sénégal eɗen goni e alkamisa 17 lewru avril hitande ujunnaje 2024 joni paɗen koye jandeji leydi meɗen. puɗɗortoɗen jayndiyeji meɗen koye jayde gendire nde Le Soleil jayde nde hono no jirɗon e gardidi natal mabɓe ɓe mbatti on ko natal hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ɓe mbi ko toon to batu jagorɗe bannogo hanki toon to galle lamorgo to hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ƴetti hen pellite pattam lame ko ɗum woni ko tawate e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde gendire nde Le Soleil goɗɗum ko ine tawe e jayde nde ko taari kan ɗon cakka ka ganduɗa hoorejo leydi ene ɓorne ɗum ɗo e nder leydi he ɓe garti noon holɗo cakka ka fewna e hol fewnuɓe cakka ka fof ine tawe e nder nden ɗon jayde ngo wiyetede jayde Le Soleil. Jayde Le Témoin kañum arti tan ko e alhaji joggal leydi ndi e ɗiɗo duuɓi jawtuɗi ɓe mbi noon e conseil des ministres hanki woni tan won décision ngaji walla tan mbiyen won pellite ƴetta toon ɗum noon koko yowiti e jogogal leydi ndi no jogorino e ɗiɗo duuɓi joyyi jawtuɗi ɗum moom fof ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde Le Témoin. Jayde enquête kañum koye on ɗon alhaali arti tan ɓe mbi ko Diomaye Faye oɗo saha kay nana ƴeewa holno Macky Sall jogorino leydi ndi ko ɗum noon woni ko tawate e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde enquête. Jayde L'Indépendant kañum arti tan koye on ɗon alhaali ɓe mbi ko Cour des comptes IGE kam e OFNAC ɓe mbi tuganma tan hitande ujunnaje 2019 ha yettanma hitande ujunnaje 2023 o mo ganduɗa kañum woni Bassirou Diomaye Faye kañum ubbiti foof nena ƴewdo ɗum no nena ƴewdo ɗum ko ɗum woni koɓe mbaɗi e nder nden ɗon jayde wiyetede jayde L'Indépendant. Jayde Direct News kañum yilloyi ko toon to port autonome mo Dakar ɓe garti noon e ɗin ɗon accusation ngaji won tan ɗin ɗon tuma muyaji pawaɗi e dow gardiɗo nden ɗon gollorde ɓe mbita nde ko golloɓe ɓeete nena labbitina ɗum no hannirta niyete goɗɗum ko ine tawe e nder nden ɗon jayde Direct News ko omo ganduɗa kañum woni halifa général woni ceerno Bachir Tall ɓe mbita nde ko ceerno Bachir Tall koko haɗa yettade toon to salon d'honneur mo aéroport international mo Blaise Diagne ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde ɗe ganduɗa kañum woni jayde Direct News sa udditi hello nayyi ma taw ɗon ɗin toon konngudi. Jayde Vox Populi kañum arti tan ko yowiti e conseil des ministres woni batu jagorɗe bango hanki toon to galle lamorgo toyete ɓe mbita nde ko Diomaye nana ƴeewa e nokkuji ɗi kala ko yowiti e jogogal ngal ganduɗa Macky Sall joguinomo leydi ndiyete e ɗiɗo duuɓi joyyi e jawtuɗi ɗum woni ko tawate e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde Vox Populi ɓe garti kadi e gunɗon jillu ngo ganduɗa hoorejo leydi ndi ene foti ɗum wadde toon to leydi e Mauritanie fof ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde Vox Populi. Jayde L'Évidence kañum yilloyi ko toon to port autonome mo Dakar ko yowiti e ɗin ɗon tumamuyaji pawaɗi e dow gardiɗo hono ngal ɗon gollorgal e wonta noon ɓe mbi ko gollotoɓe e on ɗon nokku mbaɗi démentir won tan jeddi kadi nena labɓitina no hannirta niyete ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde L'Évidence. Jayde Le Réveil kañum arti ko e ganduɗa kañum woni gestion Benno Bokk Yakar e nder duuɓi ɗiɗo e jawtuɗi duuɓi joyyi ɗiɗo jawtuɗi ɓe mbita nde ko Bassirou Diomaye Faye waɗi exigé ko hol kay ɗin ɗon rapport aji nde yaltinte tuganma tan 2019 ha 2023 kanko on ɗon Bassirou Diomaye Faye o erimo nde ɗin ɗon rapport aji ɗi jaltinte ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde Le Réveil journal. Jayde Tribune kañum arti ko e on ɗon alhaali ɓe mbita nde ko publication des rapports tuganma tan hitande 2019 ha hitande 2023 ɓe mbi Bassirou Diomaye Faye waɗi activé IGE kam e OFNAC wondude e Cour des comptes ɗum noon koko yowiti e jogogal leydi ndiyete e ɗiɗo duuɓi joyyi e jawtuɗi ko wona ɗum ko musidɓe men jaydiyankoɓe garti e ko ganduɗa hoorema kañum woni ko sohla e oɗo saaha joni woni tan leyyaji ɓe kolli noon wonde kay e leydi Sénégal ene sohli ko ine tolni e capanɗe jeeɗiɗi ujunere taw noon ko capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ujunere taw noon ko jawɗi layya ɗum noon ɓe garti hen no hannirtinete ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde La Tribune. Jayde Bës Bi Le Jour kañumne arti tan ko e gunɗon batu jagode wonnogo hanki toon to galle lamorgo toyete ɓe garti noon e audit aji ɗiyete kamɓe noon ɓe ɓuuri nayrade koto banggue CNE kañum woni ko tawate e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde nde ganduɗa kañum woni jayde groupe E-Media nde woni e jayde Bës Bi Le Jour honno jirɗon hono kadi ɓe garti kadi e ɗin ɗon rapport
goraji ɗi ganduɗa kay ko yowiti e cour des comptes OFNAC kam e IGE tuganma tan hitande ujunnaji 2019 ha hitande ujunnaji 2023 ɗum foof ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde basbi le jour jayde li quotidien kañum no ruttiti ko toon to port autonome mo Dakar ko yowiti e ɗin ɗon tumamuyaji pawaɗi e gardiɗo hono on ɗon nden ɗon gollorde ɓe kollitande woni gollotoɓe toon ɓe e darima cuuti hen konngudi ɗum e woni ko tawate e nder nden jayde ganduɗa kañum woni e jayde li quotidien goɗɗum ko ina tawe e nder jayde li quotidien koko yowiti e jillu hoorejo leydi ndi jogori wadde toon to Mauritanie mo noon ɓe mbi tan de ma yewta toon ko yowiti exportation gaz ɗum foof ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde li quotidien jayde stade nokku ɗo guddatan jayndeji meɗen jayde coftal ɓalli nde kañum arti tan koye gunɗon pole ngu ganduɗa Real Madrid dañi ɗum hanki hakkude muɗum e Manchester City ɗum ɗon noon koko yowiti e quart de finale retour Ligue des champions européenne ɓe garti hen no hannirta hono no on ɗon club merengue waɗiri qualifié foof ina tawe e nder nden ɗon jayde ɗe ganduɗa kañum woni jayde stade quotidien goɗɗum ko tawate e nder jayde he ko Europa League ɓe mbi kay ko Liverpool hande kañumne ma nat e ngal ɗon digaral goɗɗum ko tawate e ɗen ɗon jayde ko konngudi o mo ganduɗa kañum woni Boulaye Dia international Sénégal o holliti won konngudi caggal ɗin ɗon konngudi cuutanodi fewde e makko kanko noon on ɗon Boulaye Dia o yeddi ɗin ɗon konngudi ha laaɓi cer ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde stade quotidien musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw moon Pindi TV ko ɗum ɗo wonno komin kemno on rubinodade ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi meɗen Sénégal aadi meɗen e jayndeji ko janggo wonata so geno haji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade programme uji ɗi Pindi TV ñaagui on kadi mbatton abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.